Al-faslul ashir, keerol 10ɓol ka Minhajul Muslim fi adabi diyafa, no yewta en fii neediiji koɗagol goɗɗo e neediiji si a koɗaama, koɗo e koɗaaɗo ɗe ɓe ne'ondiranta. Al muslimu julɗo yu'minu o gomɗinay bi waajibi ikrami dayf sabu waɗɗagol teddingol koɗo. Wa yaqduruhu o teddina mo qadrahul matluba embere e taaqa makko ɗaɓɓaaɗo on. Wa dhalika ɗum non li qawli rasul ko sabu maako nelaaɗo alayhi salatu wassalam, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim," yo teddin dayfahu koɗo makko. Wa qawli, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu ja'izatahu," yo teddin koɗo makko on ko daganimo kon, ko daganimo teddinede kon. Qalu ɓe landi, "Wa ma ja'izatahu?" Ko ɗum dagani koɗo on yo teddine? Qala nelaaɗo maake, "Yawmuhu wa laylatuhu." Jemma makko e ñalorma makko on. Wa diyafatu koɗu salasatu ayyamin ko balɗe tati. Ɗum kadi anda sa ari ka amen ñaawore koɗu ka Islam ko balɗe tati. Ka timmi balɗe nayo na koɗo hande kadi. Kala ko min moƴƴi e ma meɗen mari baraji. Kono haray hande kadi haqqe teddingol ma hingir gigin kirin kirin no fima wano koɗo on andu datu mum lanni. Ko en faamu ɗum de? Islam, c'est-à-dire, falaka ko wiyete kon poydan, ara ka amen balɗe tati ɗa jooɗi, a jokka goɗɗum, men jokka goɗɗum. No, ko 1 jour, 2 jours, 3 jours, koye hattu ɗon. Fama kana kala ko laati wara a dhalika, ɓaawo balɗe tati ɗen, fawa sadaka. A kala ko men moƴƴi e ma ton ko ya andu ko sadaka, ko bonus. Wa lihada ko sabu ɗum kana al muslim, laatori julɗon yaltazimu o ngannitoray fi shu'uni diyafa, e fiyakuuji koɗo yaagal ngal bil adabi taliya ɗi neediji wonɗi arde ɗo. Alif, fi da'wati ilayha, alif on no yewta en fi noddegol ngol ilayha faade e koɗu ngu. Noddugol kan, invitugol legoya koɗo mo faalɗa arde on, waɗangol mo invitation fi argol. Neediji ɗi watta ɗum ɗin. Wa hiya ɗum awwalan aranun ɗum an yad'uwa, ko nde o noddata li diyafati koɗo makko al atqiya'u, hara ko hulowo Allah. Dunal fusaqi, ara wona fasiqijo noddi. Wal fajarati e bandijo. Hara jaɓal invitude ɓeɗo kama few, ko ɓe mari mbuɗi o, ko ɓe woni patron o, ko ɓe woni lamɓe o. Kala mo invitata, en salaki de mo ɓo bondole arana hoore mum juhe. Kono tawi ko an invitata mo, ko yo won hulowo Allah. Li qawli Nabi sallallahu alaihi wasallam, "La tusahibu," wata wondu, "illa mu'minan," si wona gomɗinɗo, "wala ya'kul ta'amaka," wata jaɓu ñama ñamete ma, "illa taqiyun," si wona hulowo Allah. Saniyan, Allah ya khassa nde o hirtinta kadi bi diyafatihi hoɓɓe makko ɓen alaghniya patron ɓe tun, ta kanko ko patron ɓe tun o invitata. Dunal fuqara ko alda e wasuɗuɓe ɓen. Kenen on tigi jillindira o noddita ɓeeɗa, kenen o noddita ɓeeɗa. Li qawli Rasul alayhi salatu wassalam, "Sharru ta'ami," ko ɓuri bonde e ñamete, "ta'amul walima," ko ñamete mariage. Ko fi honɗum waɗi, na si haray defugol e mariage no harmi, ma ñamete mariage no harmi. Ko ɓay woni, yudu'a hino nodde ilay faade mum alaghniya o patron ɓe ɓen tun, dunal fuqara ko alda e wasuɗuɓe ɓen, ko ɗum waɗi. Salisan tata ɓum ɗum, Allah yaqsida ko nde o faanditorta, bi diyafatihi e koɗo makko mo invité on, hara attafakhuru ko mantagol, fi wigol kañum no kelɗi, kañum invita yimɓe, hara na ɗum. Wal mubahalati, wal mubahati, e mantagol, ko gotum. Bal si ko woni, yaqsidu o faandora ɗum, al istinana sunninorgol bi sunnati nabi alayhi salatu wassalam wal anbiya e annabaɓe heɗitiɓe fof, sabu ɓe ɗo fof invitayno hoɓɓe. Min qabli ko adine laaɗo ka Ibrahima alayhi salam, won annabi Ibrahima, walladhi e on kana laatinoɗo yulaqabu hino jamma bi abi diyafani, ben hoɓɓe ɓen ɗiɗo. Walladhi on annabi Ibrahima jo kana laatinoɗo yulaqabu hino jeeya jammoje ɗe o jamma ɗen baaba hoɓɓe ɓen ɗiɗo. Ɗum woni ɓe malaikaɓe ɗiɗo arnoɓe, humpitimo fi ɓiɗɗo on, wi no feƴƴude ka saare annabi Luti to halka ɓe, ko ɓe woni ko faanda. Kama yanwi biha, wano anniyorta kadi wernugol hoɓɓe ɓen, idkhala sururi, ko naadugol welo welo on, alal mu'minina, e dow gomɗiɓe ɓen. Wa isha'atal ghibta, e sakutugol weli weli on, fi qulubil ikhwan, e nder ɓerɗe musiɓɓe ɓen. Rabi'an, nayi ɓum ɗum, alla yadwa ilayha, nde o noddata faade e koɗu ngun, man ya'lam, on mo andi annahu on, yashuqqu alayhi al-huduru, mettanay mo fi argol. Min Abdullahi kala, noddalan ɗo nokkure nde welalan yahande, nde welalan hewtande. Yon noon si mi notake ma ko ella, wi si mi innile kadi mi nototo ma ko ella. Aw annahu ma hara kanko yata'adda, o lurritoto, O lorray bi ba'dil ikhwani, yoga e musidɓe alhadirina taweteɓe ɓen. Bi mana sa andi kadi sa noddi koɗo, hay sin welanaymo fi argol kono lorray kawtaɓe maɗa ɓen hara noddali on kadi. Ɗum ɗo fou ko haɗiɗa tajannuban ka woɗɗitagol li adiyatil mu'minina, lorrugol gomɗinɓe ɓen, al muharramati, harmu ɗum ɗum. Ba on no yewta en joni fi adabi ijabatiha, joni nediji notagol koɗo ngon, joni ko an nodda nediji ɗi comportorta ɗin ka notagol. O yiya ko woni ɗin alif, awalan aranun ɗum. An yujiba da'wata, ko nde o notto nodda ndu, wala yata'akhkhara anha, hara o nettinali ndu, min udurin, immorde ngantu few, bi mana ko alda e ngantu. Sa wi ama ya aru l'hôtel, wakkiloɗa hewtaɗo l'hôtel, hara letinali ɓe, ɓe habbo ma ɗon ha ronka. Ka an yakhsha, wano nde o hulata, dararan lorra fi dinihi, ka dina makko, aw badani ma ka ɓandu makko. So tawi woni noon ngantu ngon ko gotel e ɗiɗo, aray ɗon no dagi. Li qawli rasuli alayhi salatu wassalam, man du'iya, kala noddaɗo, fal yujibu, yo noto. Wa qawlihi, law du'itu, min ɗo, hay si mi noddama ila quraishatin, faade kormo hundammi, la ajabtu, mi nototo, mi yaha. Walaw uhudiya ilayya, si neldama lan kadi, si mi neldama kadi dhira'un, kuykun kadi dammu, la qabiltu, mi jaɓay. O andi woɓɓe gono ton, si mi Abdoulaye kala mi invité ɓe kam, ma mi noddi ɓe kam, ɓay ɓe andi min mi yajiraka moyen ɗuɗa. Mi andiraka boutique, mi andiraka magasin. Donc, ko ɓe enta, on tigi yaha ɗon joni ɓe ko laaɓal reedu on, yawtugol joni ɓittina ɓe ɗon. Sonja ɓe ɗon, ɓe nguri no ɗuuɗi ko ñaami ala. Ta ɗum wonu e haaju ma. Si mi noddima, nooto ara. Si mi ɓannanima ɗon pila, si mi ɓannanima ɗon glacerwal tewñiri, si mi ɓannanima ɗon ko mba, andu mi waɗu plisi ɗon, andu mi heɓu feere mum woni. Andu ara ɓe ngure ande ñaami woni. Ay, si nde ñaamali, awa min wakkilike yondinagol nden ñande, fiyo min heɓu baraji ɗin, wakkilo ara. Na wigol tun si ko patron an nodduma ara. En faami ka, watten yile piiji ɗi. Saniyan ɗin mun ɗum, Allah yumayyiza, nde o sendindirta, fil ijabati ka nota gongol bainal faqiri wal ghani, hakkunde patron e miskin. Ɓay oɗa ko miskin, oɗa ko patron. Aden o tanjini ko to weloyta. Yo aden yahu ka patron o. No. Li anna fi adami ijabati al faqiri, sabu wasegol, ronkugol, notagol baso on, kasran li khatiri, helay ɓernde makko nden fes. Mi mana, découragey mo. Awa, ko ɗum woni désiancey mo. Kama anna fi dhalika, wano woniri kadi hino e nder ɗum ngoy kadi naw an none min at-takabburi, immorde mawnintinare. Ɓa ko kaari nodduma, nga yata, ida feƴƴi yawgol hira ka on, ma yawgol soƴƴa ka on. Wal kibri, awale mawnintinare, mamqutun, ko haɗa ɗum, ko monana ɗum ka Allah. Mimma yurwa, sabu ko filla fi ijabati da'watil fuqara, e nder notagol noddandu wasuluɓe ɓen. Anna al-Hasan ibn Ali radiyallahu anhuma marra, o feƴƴirno bi masakina, miskinaɓe. Wa qad nasharu kisran, tawi ɓe sakiti kuntoy kuntoy biredi koy, tawi ɓe sakiti no Allah ka hoore leydi. Hay miran hun ka ɓe waɗa ɓe mara. Wa hum, tawi kamɓe yakuluna, ɓe ñamude ɗon ka leydi, ɓe sakiti ko ɗon ɓe liwi kala no hocca ɗum maɗɗo ƴakka. Fa qalu lahu, ɓe innani mo, "Halumma ila al-ghada'i." Aru soƴƴen. Yabna Rasulillah, kayo ɓiɗɗo Nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. Tawo, na en sikkude ko ɓiɗɗo Nelaɗo ni, ko tanirawo Nelaɗo. Kono ko yen andu ɓiɗɗo e tanira foppu ko ñawore ɓiɗɗo. Ɓe ɗo fu no wawma noddude baba notoɗa, ɓe ɗo fop muɗum kadi hiɗa wawi ɓe wiide ɓiɗɗo. Ma dama ko an heɓi, heɓuɗo mo on. Ko joli wo, ko joli, bi mana haray ko ɓiɗɗo. Ba ɓe noddi o, a wata wiide hiɗa mari dambe, ma ko a garanjo, ha ɓatti Alhasana. Mo tawata baba mum ko Sayyidina Aliya, nene mum ko nene Fatima, mama soro mum ko Nelaɗo, pati mum ko nene Khadija. A wata wiide ɗum. Kono ba ɓe noddimo, fa qala o inni, "Na'am, inna Allaha, no Allah, la yuhibbul mutakabbirin." O yiɗa mawnintini ɓen. Wa nazala, o jippi min ala baghlati, ka hoore ngeloba makko dow. O jippi waɗi o tawi ɓe wa kala mam o ñamidi e maɓɓe. An kam ko honɗum sikkuɗa hatta gara voiture ma ɓattoɗa e futti hal amen kan. Ma e kankaliba amen on yare. Kon ɗum an kan haray sikkuɗa. Salisan tataɓon ɗum, Allah yufarriqa, ko nde o sendindirta fil ijabati e notagol ngol kadi, bayna ba'idil masafa, hakkunde ka woɗɗiti ɗon e sagaran wa qaribi ha ka ɓatti ɗon. Innugol ɓa ɓeeɗa invité lan ko ɗo ha France, ma ɗo ha Mamou. Ɗum ɗo no woɗɗi nani, ɓeeɗale ko noddi lan ka kawtal ɗo, ma ko koya ɗo, yo aɗen wakkilo ya ɗo. No, ka noddita ɗa o, wakkilo si feere mum no woodi, aɗo ɗa yaade. E yaha. Wa in ujjihat ilayhi, si tawi ni fewtintinanama mo, dawatani noddanduji ɗiɗi, o heɓi invitation ji ɗiɗi nde wotere. Haray kon no gerdata. Na yo suɓo ka ɓuri woɗɗude, na yo suɓo ka ɓuri ɓattade. Na yo suɓo ka o tanƴini welay, na ka o tanƴini mettay. Ko honno? Ajaba sabiqata minhuma. Ko yo noto noddandu adi ndu hewtude no. Ɗiwata wonde ɗi hewtudu tek. Si ko nele nela e ma, adi ɗo yotti, adi ngal yottade o. Si tawi koye téléphone ɓe nodduma, mo appel mum adi sonude ka téléphone ma o. Hay si tawi woni o sonu tun, décourage ɗon yo yewtu tun, ɓeeɗa kadi noddi ɓe accali haya gaynɗa. Aray, fo e mum ko appel ɓeeɗa on adi natude. Si tawi woni ka email ma yiwɗa ka internet, komo adiɗa yiide email mum o. Wa tidara li akhara, on gantinano oya joni aray on taw woɓɓe adi kala noddude, e on habboto ha so tawi woni mi iwti toon, haray inchallah ko en goto mi yahay. Wola kadi welɗi. So tawi woni hawriti ha ɗum laawaki e noddutugol ma, on sey ɓe noddita yaha. Rabi an nayi ɓun ɗum, Allah ya ta'akhkhara, nde o nettinta min ajli sawmihi, e nde o tultata yagol sabu korka makko. E ɓe noddima ɗo, ɗa felliti ko ittugol ko ƴeɓa ala, ɗa andi an ko alkamisa hande ɗa hoori sunna, ma ko tenen ɗa hoori sunna, wiya ala yaade, a bon, e yaw innaɓe, miɗo mari nganto ɗo, hande miɗo anni no. Bal kon yahduru ko yo, yahu o tawe. Fa in kana silatike sahibuhu, ɗimmo makko on wondiɗɗo makko nodduɗo mon, yasurruhu hino welamo, bi akli sabu nyamugol makko, aftara ko yo hunto si tawi woni ko sunna o hoori. Ko yo hawkuto, o yoɓete baraji korka makko kangoy. O nyama. Li anna idkhali surur, sabu naadugol welo welo on ala qalbil mu'min, e ɓernde gomɗin ɗo, minal qurbi ɗum ko jeya ɗum ko ɓattorte ka Allah. Wa illa da'a lahum, e si tawi woni na ɗum, bi mana so tawi so nyamali wonata ella, mettataɓe, da'a lahum haray o du'anoɓe. Li qawli rasul alayhi salatu wassalam, "Idha du'iya ahadukum," si goɗɗo e moɗon noddama, "falyujibu," yo noto, taw addu nganto. Andu to yimɓe buyno ka hoore leydi ɗo, noddeteɓe. O acci ɓe fo o noddima. Fa in kana so laatike sa'iman ko horuɗo, falyusalli, yo du'anoɓe, ay yada, yo du'anoɓe. Wa in kana si laatike, so laatike no muftiran ko huntiɗo hoora, falyatam, yo ñaam. Wa qawli alayhi salatu wassalam, "Takallufa laka akhaka." E musidɗo maɗa on fawtanike ma hittini fi ma girgiri nike. Wa taqula, andara ɗa wi'amo, "Inni min sa'imun," miɗo hoori, ɗum no ɓolɗi. Ɓanande njan toni sunna. Taƴi ñamanama o ñamete makko o welto. Khamsan, jowaɓun an yan wiya ko nde o anniyoto, bi ijabati, sabu notagol makko ngol, na fiwigol o heɓi ka o ñamoya ma o heɓi ka o heɓoya sanfara. Ikrama akhihi al-muslim, anniye makko on, tout juste ko fi teddingol musidɗo makko julɗo on, e ittugol wajibi wonɗo e hoore makko on. Li yuthaba alayhi, fi yo yoɓe e hoore mum baraji. Li khairin, ko moƴƴi. Sabu nelaɗo maki, "Innamal a'malu binniyati, wa innama likulli mri'in ma nawa." Id ko waɗi binniyati saliha, sabu anniye moƴƴo on, yanqalibul mubah, hunde daginde nde on tigi waɗi, nde waylitoto ta'atan, nde wonta ɗoftare, yu'jaru alayha al mu'minu, hande kadi gomɗin ɗon yoɓe sabu ko waɗi ɗum kon. Jim, jim on no yewta en fi adabi huduriha, jon non needi tawdegol ka nodda ɗon. Wa yakuni ɗum awwalan, an la yutila al intizara, ko nde o neɓinta habbagol ngol alayhim e hoore ɓe, fa yuquli ɗum sakko ɗin ƴina ɓe. Kaka fana haalduɗon ɓe jooɗoɓe habbo ma ɗon, ha alan sara sewta. Haray ɓe jiɓike, a paanu, ka ko ambutiyasi on, ka hara ko hunɗum, ka hara ko hunɗum. Wa alla yu'ajjila al maji'a, e nde o yawnata kadi arugol ngol. Halde fotte haray joni ko ya arka fana, haray meɗen haɓi ma juuli den ɗo fana, an hewta e 11h ma hewta e midi. Ɗon kadi haray a pani kayɓe. Fay faaji um ɗon kadi o ɗin ƴina. On andi ɓe ari? Hi, andi ɗon ɓe maƴƴi. A wananugo a ɗo, aha, a ɗo en andal nan ɓa enen ko sikkuno ɗen ɓe aray ka fa. Ɓe ari? Hi, ɓe jonnodira ɗum hakkunde maɓɓe. Donc hara on tigi waɗali ɗum ɗo fo, leer ka haldu ɗon, ɗon ara ɗon. Qabla isti'dad, on tigi ɗin ƴina ɓe ko adi ɓe heɓi laade lima fi dhalika, sabu ko woni koye ɗum ɗo fof, min adiyatim, immorde e lorrugol ɓe. Ɗiɗo fo haray a lorriɓe. Saniyan ɗimmun ɗum, idha dakhala, si on tigi naati, fala yatasaddarul majlisa. He? Hara ko ɗum woni, o yanyaali jonde nden, bal si ko woni bi tawadu'in, o waɗa yankinaare fil majlisi e jonde nden. He, hara na wi'ugol, "Yo, addane lan ɗum ɗo, addane lan ɗum ɗo, mi ɓaaroto, mi awloto, mi warray ni." Wa idha ashara ilayhi sahibul mahalli. Si tawi sappanike mo, jon nokkure nden bil julusi jooɗagol ɗa, sika ka danki, sika ka tappi, sika ka jullum, fi makanin e nokkure jalasa fi yo yaw jooɗo ɗon. Wala yufariqu, hara o immaaki ɗon haa o wi'e kadi yo immo. Na wi'ugo, "Yo, mi a werni lan ka gatal kono min ka danki mi wonata." Non, ko faljere. Ma ɓe werna ma ka danki, ɓeyda ma na, "Iye, o, min ka leydi ɗo no hawri." Ɗum ɗon fop ko faljere. Salisa, ma jooɗoɗa immo kadi paraw yaraɗa, ɗum ɗon fof ko ella ka ɓe wi ma ɗon ya jooɗo, jooɗɗon, hiɓe anndu no fiiɗa si ɓe wernu maɗa. Ka ɓe wernu ma ɗo won ɗon. Salisan tataɓun ɗum an yu'ajjila, ko nde o hawjinta bi taqdimi ta'am, addugol ñaamete on, kanko envutuɗo on jooni. Nde o hittinta addugol ñaamete on liddayfi wonande hoɓɓe ɓen. Jooɗo ɗon, "Ye no ayi, na laa ton, ye on tampal ka laawol, e tampal ka laawol ila ɓe wi ton haa ɗo ɓe ñaamaali. No wayi ɓe ngure nden, e na laa ton," o accir non. Ka yiɗa ɓe ari, hittina, adda ñaamete on ɓe ñaama. Li anna fi ta'jilihi, sabu woni e hittingol addangol ɓe ñaamete on, ikramatan lahu, ɗum ko teddingol mo non. Wa qad amara shari'u, gomɗiile hiɗen anndi shari'a on no yamiri, bi ikrami teddingol koɗo on. Man kana kala laatiɗo yu'minu billahi wal yawmil akhiri, falyukrim dayfahu, ɗon anndi en janngi hadiseje ɗen ɓaawo. Rabi'an nayaɓun ɗum, alla yubadira, nde o hittinta ila rafi'i ta'am, ɓantugol ñaamete on, qabla an tarfa al aydi, ko adi juuɗe ɗen ɓantede anhu e muɗum. Hara haw jaali sortugol pileeti o, ma sortugol miran o, ha anda ɓe gayni. Hara haw jaali ƴawtingol miranji ɗin, ha anda ɓe gayni. Wa yatamma faraghul jami, timma pottagol dendanangal maɓɓe, minal akli, modde ñamgol ngol. He? Khamisan, jowaɓun ɗum, an yuqaddima li dayfihi, nde o ardinanta hoɓɓe makko ɓen, qadaril kafaya, embere ko yonata. Sa addi ɗon ko yonata, a ñaami, yo mi ɓeydu. Si tawi woni ko hulooɓe hersa, ɓe inna yo, ɓe inna ɓe haari. Ko annduɗa tanƴiniɗa yonay ɓe kon lutta, addu ɗum noon, ɓe ñaama haa ɓe haara, ɓe lanna, ma ɓe ñaama haa ɓe luttina. Kono addugol ɗon mbere pet koro koro yaagal, ene no wayi, yo mi ɓeydu, ene no gasa on haaraali, wiya no girdi girdinnaade ɗon. Hannde kadi ɓe jaɓata. Id ko adi, a taqlilu fanɗingol ngol, nuqsun ɗum ko ɗuytay ɗum fil mura'ati moko bayagal ngal. He? Sa heɓi ɗo ko ɗo tedduɗo a ɓannanimo ɗon pihun kun alana wono, nana, aray, a ɗuytimo ko bayagal ngal. Aray, bi mana a manki on tigi. Wa ziyadatu ɓeydugol ngol kadi, tasannu'un ɗum kadi ko fawitagol gollewil wa mura'atun e yingowil. Wa kilal amrayni, ɗi ɗo piiji ɗiɗi kala, madmumun ko ŋiñaaɗi. Sadisan jeegaɓun, idha nazala dayfan, si ko ɗon weeri ala ahadin ka goɗɗo, fala yazidan, wota o ɓeydu, kanko jippiɗo weeri on ka koɗo mo o koɗi on, wota o ɓeydu ala salasati ayyamin, ɓuri balɗe tati. Illa an yuliha alayhi mudifuhu, si wona mo o koɗi on sonja mo, wiya, "Non, non, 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 on hotata sina yontere hande." O eto kadi a wandara ɗum naka hunduko to woni, taka ka ɓernde woni. Fil iqamati ka ñiɓugol, akthara ko ɓuri ɗuɗude e ɗum ɗo. Hara o waɗal ka balɗe tati timmi wo mo bagage ma o yaha tun. Anda no gasa ɓe ko golle mum wonɗe lawade acciti hino wernude ma hitina fi ma jooɗo ɗon. Ma no gasa ɓe ko na ñamede ɗo ko ñamete maɓɓe dernier joni ma wuri ɗum ko ñawla. Tawi noon kadi ɓe haɓɓitike ɓe wi be wo ya wonu balɗe joyi ma yontere ma lewru. Sa andi bonnata hajuji ma ɗin ko ya wonu. Wa idan sarafa ista'dana. He? E linsirafi. Si tawi kadi le ɗo ko needi wernu ɗon. Si tawi woni ko ɗon insarafa. O woncitike. Aligoyi, o ɗaɓɓi yananede, ista'dana. Wa idan sarafa. So faalama kadi waynitade kanko ko ɗon ista'dana ko yo wayno. So faalama hotude, ko yo o wayno lintisirafihi fi woncitagol makko ngol hota. Nawigol tun, hoɓɓe ɓen harino ɗo, ɓen hoti, ɓe hoti, hi, ɗum ko ella. Wayno ɓe yanana. Sabi an je ɗaɓun ɗum, an yushabbi ad-dayfa, an yushayyi ad-dayfa, on acce hakke ko ndaygu ngun, woni ko fanɗi ko wona torsirede kon yonnore wallahi, yi'ata moƴƴa. Ko ɗum watta si ɗen faytindira ya toɓɓe ɗen e ba. An yushayyi ad-dayfa, nde o ɗowtata hoɓɓe ɓen, bil khuruji ka yaltugol, ma'ahu wondude e makko. Ila kharijil manzili, hay so tawi ko haa ka ɓaawo kuuru. So tawi na kuuru, awa haa ka ɓaawo galle. Li amali salafi salih, sabu golle feƴƴuɓe moƴƴuɓe ɓen, dalika e ɗum. Wa li annahu e sabu ɗum kadi, dakhilun ko naatu ɗum tahta ikrami dayf, e ley koyɗe teddingol ko ɗon. Al ma'muri bihi, tata non hino yamiri ɗum shar'an sharia on. Saminan jeetata ɓun ɗum, an yansira dayf, nde koɗo on waynitoto, tayyiban nafsi, hara ko weltinɗo wonki e makko kin. Hara na on moni ɗa, mi sikkuno ɓe hirsanay lan nagge ma dan mi sikkuno ko ni no. O hoota ko weltiɗo, so yi mettende o suuɗa nde o yaafo. Wa in jara fi haqqihi, hay so tawi woni dogi e nder haqqeji makko ɗin taqsirum ma, hunde ɗuytande nder ton. Mana hay so tawi woni teddungal ko duwa teddinede kon timma. Li anna dhalika sabu ɗum min husnil khuluqi, ko jeya ɗum e moƴƴugol ngikku. Alladhi ɗum yudriku bihil abdu, ko tata jiya ɗum hino hewtira sabu muɗum, no hendora sabu muɗum, darajata sa'imil qa'im, baraji horuɗo dari kadi juuli. Ala salasati, e dow piiji tati, manhiyun anha, ɗin ɗon ko haɗaɗi wonande ko ɗon. Li qawli rasuli, sabu mako nelaɗo sallallahu alaihi wasallam, firashun lirrajuli, wa firashun lil mar'ati, wa firashun lid dayfi, wa rabi'u lil shaytan. Nelaɗo maki, ala salasati, afwan. Wo ala salasati, kala ko fawi tatiji ɗin, pilasi tatiji ɗin, kala ko fawi ɓeydi e hoore ɗin ɗo, manhiyun ko haɗa ɗum anha e mo. Li qawli rasul, sabu mako nelaɗo sallallahu alaihi wasallam, maki firashun ko daɗɗude, ko gatal, ko danki, ko chambre, li rajuli fi gorko, modibo on. Wa firashun e daɗɗude lil mar'ati e fi sonnajo, wa firashun e daɗɗude lil dayfi wonande hoɓɓe ɓen. Wa rabi'u ɓeydutugol ɗon sekuru, de pilasi nayaɓo, ɗum ɗon li shaytan, yen andoray ɗum ɗon ko fi shaytani, accanaray ɗum no harmi. Kono ɗon kadi attention, tanbih no ɗon. Hay mi waɗi chambre wulure. Si tawi miɗo mari ɓeynguure e kurkaduji ko hoɗa e muɗum, fop muɗum, haray ko waɗugol wulure e go'a ɓun ɗum, haray ko kun go'a ɓun ɗon, haray ko kun ɗum place shaytan. Na wasi ɗo ko yon yaw ndaron wisi ton galle an ɗe mi Abdoulaye Kala. Son tawi ton quatre chambre in non, awa hino mi waɗi erreur. Mi dari ke mi jangani on ɗum ɗo, e hino non miɗo waɗi chambre ji nayi, ma miɗo mari danɗe nayi, ma miɗo mari gate nayi. Si tawi woni ko rewɓe ɗiɗo, ko debbo goto mi mari e min, haray ko chambre ji ɗiɗi mi ɗaɓɓata, chambre goto vide acce fi si koɗo ari. Si tawi non miɗo mari sonnaɓe nayo, ko Islam yamiri lan ko yo mi jombu, ɗum le mi jombay ɗum, bandiraɓe, mi jombay ha timma nayo. Wallite lan. Donc, watti e am min, haray ko chambre jeego mi ɗaɓɓata. Goto kala amen menen nayo menen jowo chambre, ɓe nguli an ɗin nayi e min, men jowo kala chambre. Mi waɗa non chambre jeegaɓo sekuru fi hoɓɓe ɓe. Si tawi woni mi heɓi ɓiɓɓe jiwɓe kadi mawnuɓe, ɗum le ɗum kadi heɓike. Ɓiɓɓe worɓe mawnuɓe, haray ɗum kadi chambre fi jiwɓe ɓen, chambre kadi fi worɓe ɓen. O andi wona chambre jeeɗiɗi joni. He? Hande kadi ko chambre jeetati haray mi ɗaɓɓata jeetata ɓo on wona sekuru. On faami ka? Ko kala tuma ɓeygure an nden fo heɓi ka naati waalo, hara na yo min ɓiƴondir, wona yo min ledondir. Min gayni, min heddina non chambre goto. Si tawi min fop min yonni, min acci chambre ɗiɗi vide, haray ko ɗon wiyete mi bonni, ma ko ɗon wiyete a bonni. En faami tan mbi huɗon on ɗon kadi ka. Ok, haray ko wonɗen jangirde, ko fiyen iw e nambara, ko fiyen iw e majjere, ko fiyen iw e niwre, ko fiyen iw e jiɓi liɓi. Ko ɗum waɗi so yii e bere gandel ngel mi mari ngel miɗo jooɗo inna mi en tant que embere kala deftere nde mi waawi tewrude, mi jokkay haa mi tewrana ɗe fuu musidɓe am ɓen. Fiyo ɓe waaw janngude ɗum fuu ko fiyo en iw e ɗi nambaraji e ɗeni ɓe. Si wona ɗum wona gandal mum woodi, wona moyen mum woodi. Kono ko yiɗangol en mbi mana yen aru ka tarawo, yo en aru ka ndayko. Haray ko ɗo kadi woni darsu men on daiman wa abadan. Kala ko on tigi faala lan faljutude. Ma kala ko on tigi faala lan weltanade so yi'u ton moƴƴum fanɗukun. Hein? Haray ma ko faala landitade e nder darsu on o faamali moƴƴa. Ino numéro téléphone ji ɗin. Sabu on anday ko min tu woni joɗade weddo. Si mi falji ƴiyal ala faljitowo. Ko min e malaikaaɓe ɓe Allah itti ɓen yo aynan ko menen ɗon wondi. Si mi falji, ɓe anday mi falji, kono ɓe faljita tala. Hay si ɓe ittanay lan faljere nden ka gundo ɓen nay Allah yafano Abdullahi kala ɓa ko moƴƴi o anni. Kono ɓe faljita tala mina ko si miɗo joɗodi e yimɓe, si mi falji ƴiyal ngal ɓe faljita lan ma mi falji firo. Kenen ngo miɗo falja ƴiyal. Kenen ngo miɗo falja firo. Hara mi falju na mankude gandal. Kenen ngo kan wonara ko mankude gandal few. Haray ɗum ɗo fuu ko ɗum waɗi si mi accitiri numéro téléphone ji ɗin e email on. Email on ka